Yeah.
Tinu den e futan kagal men futa masin so tawi ka futa toran tinu den e futan kagal men futa tor so tawi ka kullu fulat tinu den e futan kagal men futa fulat dum te woni ciar wasiyen
kala do gonda kaddo gal fuuto ya taw ina feenya e ma ko wayno joni sayi dagaade bidde ma la ko tan na do la benan faranse joni no tan an an nen ko e babo so tawi on kalanta sukaade mun suna so tawi on yehi kular maaye on gal kular maaye on gal tinno den kiret mallen ko yemen tin yiden ko yemen yigaden ko yemen wonno jingini tek ko yemen pass no den ko yemen kala do gonda yo kaddo gal fuuto nyaambi fuuto kaddo gal fuuto fof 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 yo feenima tinno den ke dino tinno den kadi e pibde men yo dan yo alla dangi en o sama pibde je pibta pibde men pibta tinno den e pibde men no tagi den mawbe men be ne badani tinno den deren hen jokken hen chef mara tuti en wono mabbe ko wadi ya be alla ko hulbe alla ko rewobe alla ko rudi be aduna ko yetti be gonda men juwen fof sini joane alla ɓen so tawi wonani e gonga ko gendo cuɓlet baɗ baɗ baɗo paccuɗo walla waɗi kilot ina ara ine waajo ye tosan ten sandak ɗe ina hawni de ina hawni alhaji mali ɓe yo gon e fenan kon ɗo cuɓlen yo gon e gonga alhaji mali o ɓeydi immade zawiya waktu takusan omo zicra omo fay place indépendant o fet o fotti noon e madam toubako ta ɗum cukkino o ɓam cukiti tan ha oyi ha joni madame toubako ine waɗi zip gorɓe ɗe ine peeji ɗiɗi ɗe noon fayi e gorɓe he o wi wala hawla wala ko waɗi o rumti caggal o wi jomam so tawi de aɗiɗi wotomi yiiti hono ɗe gueɗe o ko kullal o ko kullal dewanal balɗe guiti ɗe guiɗe nanga giti ɗe daba alhamdulillah deke en gandi o kam o ko kullal gueɗo gueɗo cukalel waɗa pantuloy sibis ara asar jeero sa asar jeero sandak toron payeɗo waɗa ɗon yewtere ɗum waɗa yewtere cukalel taw waɗi kilot waɗa waɗi pantulo kanko ko maaji ɗoɗo omo wi tule allah de taw sukde bonnere waɗ ɗon omaɗa waɗa gidi ɓooɗo yowni gonga mawɗo maaji gen mbaɓini ɓen yo gonde penal almafahim yajib antu sahaha fahamu ine saate no andumal mbayde saatir deni mbayde so tawi windi labude de ma saate fahamuni ade sikka faami taw faamu o wona faamu ma saate so tawi ko ɗum hakkille holfono hakkille miijotto alhaji maali gen waɓi ni yo gone fenan wonay majjere oɗo suka kañum wonay gonga wawata wonde wawata wonde tata miijo o tino ɗen tijanian kagal men tino ɗen tijani men tino ɗen tijani men gustendinde batten ga hakkille saabi allah ɗum ɗo weɓani batten ga hakkille kettoɗen ko haalete ko naftorɗen weɓani alhaji maali o ɓeɗiɗa omo jangina allah waɗi woodi almudo goto garɗo hettaɗe bawɗo gandal ɗon alhaji maali ne jangina fikku ko e nder ko alhaji maali janginte ko kanko almudo o ko miiji e ɓerde makko ceerno deeɗo juumɗo ko fajjuɗo o masala wonani o miiji ɗum e ɓerde makko alhaji maali allah faamni ɗum wonde ko almudo o miiji ko alhaji maali artini jallaɓa deƴƴi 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 fodde minitaji joyi ha yimɓeɓe kudi alhaji maali noon suudi jallaɓo o wi kaari mi faljani dey mi jumani dey mi jumani dey ko deftere nde jimɗa nde ko banditiɗe deftere nde ko on juumi serwol nanngam ɗon masala o woni gomi an ko nanndi masala o kon mini mami ko jumani dey ko jo banditiɗe deftere o de ko on de juumi ceerno o ko ganndo bo sikki o ko ganndo alhamdulillah alhamdulillah
ceerno mo aadi eskey ko yonta kabbe ndi yonta ceerno mo aadi mar ceerno o ko gando o ko gando meedi chapaato so tay chapaato singini be mo andi wonani futan ko wonde ko andi o yi wana gon ko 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 wona da gando haa en wonte mo ndi da yawal ko ko wona da gando joy mo wadi non jewdaade seren be futa ko gando non o yi to wadi daga ko ni di seren be be seren mo aaji eskey wa ko ina tawa o yi min de ma jaafu don min mi ngi min ko singidi wonne tem non min binda wonne tem min binda ina imo yi min misra min non min fasti tam misra lede ko non min donki jangudi ni min nani non on futan ko ko dandudi ami ji jungal non min adi min kersudi e do fasira bi amen ko mo jewno taw non lede ro wada hen ko tobbe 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 ne fof e ne wodi masala lede ko gayni cerno aji
ودوسي روجي سي خوتي جا